ndeysan ɗo wonɗo joomum rabbi samawati wal ardi wiyata wal qadiyati dabaha fal muriyati kadha jabboje gulle gawoje guenale tambiɗe kiram meeje par les coursiers qui allaitent, qui font jaillir des étincelles, qui attaquent au matin et font ainsi voler la poussière. Pucci. Woni jabboje gulle gawoje guenale tambiɗe kiram meeje donɗaɗi teddugal meeɗa rotade ko ɗi jabɓi CTO fondation Ceerno Wolle Ndiaye e gardagol élage Abou Mamadou Oumar Adama ɗo manan didonno fummihaare jooɓɓe ɗum ka gasi bawɗo yo wat ngel mo wawi yo wat ɗisan ayi nde weltare janggotonde yeeso ɓeɗo suwaɓe ene gandi tampere yummiraɓe mumen gasi ene gandi tampere mawniraɓe mumen rewɓe gasi ene gandi tampere bawiraɓe mumen gasi ɗisan weltare ne feeñe jeeso nde won noon on peut maquiller tout sauf le regard Abdoulaye jarama cey bawɗo kala yo wat ndiyam fucciri foorasuuji tati e nder ngoɗo wuro jurum faade ɓe rewɓe ummotoɓe pecce jamma enen ɗaɓini ndiyam ey joomum yalla junno balɗe kaw Abdoulaye Wolle amin jooɗi jamma fof min mbaɗa jooɓe so goto kari min lelata min ɗanta min ñallata koye robiyaji Wolle Ndiaye hen seeɗa noon fummihaara tati ɓe heew kadi heeɓe tati eyyi min mbino ko joni ɓayde woni guure ɗe ene cari toon seeɗa min eyyi jaam weeli e fummihaara dembuɓe e goto fo heeɓe goto kam fof tati eyyi bisimilla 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 eyyi après jamama no fewno mbirɗo ni wala joni on mbaɗi o début walla mbaɗan début min mbaɗan début joni noon mamin kalan abou mbaɗa début début wiyo sene fewne kam ɗiɗɗi noon saɗen jogiɗo ɗon de jogiɗoɗani joni ko affaire bamuɗe caali waɗe ha fewa e affaire kadi jamama caali waɗe toon ene waɗe wajif en ɗon e jamaji ɗi fof mi sikku noon watte noon watte kam noon watte e soroji ɗi mbaɗe ha moƴƴi c'est bon c'est bon assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh inchallah en calmini dendagal délégation garɗo ɗo foof e gardugol ganduɗo haarema Abou Ndiaye e wonde e maire Wuro Sidi ɓe gari ɗo henna dendagal bandiraɓe foof ene fof en mbiɓe bisimilla mabɓe e diwan he bisimilla mabɓe kadi e wuuro he bisimilla mabɓe kadi e galle e bisimilla mabɓe e ɓerɗe meɗen he ɗum noon ɓe gari ɗo enen foof e lomtade dendagal wuuro ngo foof mawɓe wonɓe ɗo henne ko kamɓe nani min e lomtade dendagal almuɓe dendagal wuuro ngo foof gorko e debbo he minen foof min dendi ɗemgal gotal min mbi on ala ko min mbawi ɗon so wona bisimilla hayso onon bismino min ɗo hen e wawi yolde ɗum ɗo kanko banggue bab tan on gari e wuuro moon on gari e yiɗɓe on gari ganduɗa hoorema e to jeeyaɗon minen foof min mbi on assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh bisimilla moon e weltare mawde minen kam min mbawa yobde on Allah noon joguiɗo man amina salihan fali nafsihi Allah bawɗo yobde o yo Allah yoɓo on moƴƴere yo Allah yoɓo on moƴƴere nde ganduɗa hoorema ko Allah tan waɗi minen kam ala ko kala ko min mbaɗi ɗo amin jawi ɗum kala ko min mbaɗi ɗo won hande yimɓe nen ɗo musidɗo hande ko cellal walla goɗɗum gila mbiɗon oɗon gara wuuro ngo fof woni wuuro hayrede fof dilli hay ganduɗa haarima hay faywanuji ɗi kala ko woni ɗo fof dillini pour gargol moɗon minen fof min ɗon bisimilla moɗon e gardugol ganduɗa haarima dendagal guure ɗe fof woni fummihaara dembuɓe hono majaw en dendagal madina toroɓe hono lewenaɓe hono jangirnaɓe hono pelelnaɓe onon fof on mbiyama bisimilla moɗon e wuuro he barke oɗo ñalawma aljuma teddude Allah yobto on moƴƴere monsieur Abou Ndiaye minen fof min beltanima dendagal ɓe gonduɗa togguitanɗo Abdoulaye Walle ha yetti ɓurɗo famɗuɗo he ala hen minen fof min beltanimo ala ko min mbawi wiide so wana Allah yoɓo on moƴƴere assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa
jarama wambaɓe ɗum ɗo kadi ko hen deya ɗum noon Kalidou ñeño moderne kamɓe ceerno modi e kamɓe cakkitoɓe mbaɗe préparé jimmi wiide koye ɗum mbaɗ préparé ɗum noon ala ko paɗen joni joni o so wona Alaji Abou Ndiaye responsable walla représentant fondation ceerno Wole Ndiaye nder Afrique de l'Ouest mo ganduɗa faamo e junggo mum dogue tati ko fati e dokkitgol foorasuuji en lomo 23 forage mo ganduɗa hande à 99% golle ɗe nana jaaha lo goɗɗo mo 35 forage e lo goɗɗo mo 50 forage paami wadde Sénégal e Mauritanie fof ma ɗum ɗit ɗum noon Alaji Abou Ndiaye bisimilla ma jettina konngol so pari ceerno modi Kalidou e ñaña mo bandiraɓe fummihaara onon fof on jarama en calmini imam kam kadi woni joom wuuro en calmini kadi monsieur le maire musidɗo men Madiaw Sow en calmini kadi musidɗo men Ibrahima Ba mo ganduɗa kañum jogui golle forasuji jeenayyi ɗi ganduɗa gollama ɗo e fummihaara dembuɓe fummihaara jooɓɓe e fummihaara jambeli min dañi weltare mawde e ngal ɗo moɗon jaɓɓugal jodgal ngal ɗo jaɓɓugal pattam lamiwal ngal ganduɗa jaɓɓaɓe ɓe ina kandi e maggal amin gandi jaɓɓiɗon ɗo ko ceerno Alhaji Ahmadou Tidiane Ba khalifa tedduɗo to Madina Gounass babude ko toon min jimmi amin gandi kadi jaɓɓiɗon ko ɓinguel mon mo Allah moƴƴini hande woni faaro aduna o foof on woni Elhadji Abdoulahi Wolde Ndiaye mo ganduɗa nde Allah luɓori ɗum ko yejjitani wonde jinnaɗo mum koye ɗeɗo guure immino wi ko dañmi ko mi yaha mi renda e banda men o hadden non ɗum ɗo mbiɗa sikki enen kala en beltima eɗen mbawno wadde ko ɓuuri ɗo kono gandon ko juma gonɗen koye ñalawma aljuma gonɗen en ji imam nan ɗo jooɗi ko rokkude ñalawma o gueɗal rokkude ka Abdoulaye Wolde gueɗal saabi o jooɗi ɗo oɗo nder o jonde tan tinan tan o saaha mono juma ɗum noon imam a jarama no feewi joni o bandiraɓe tedduɓe Allah walli en golle ɗe ɗe gollama ɗe gasi enen foof eɗen gandi eɗen joguino probléme ndiyam Allah walli en probléme o réglama ɗum noon forasuji jeenayyi baraɗi ɗo e fummihaara ɗi no mbinomi ñanden e fummihaara dembuɓe somin pewni min gasni min batti ɗum e juuɗe joom wuuro e imam o watta ɗum e juuɗe monsieur le maire on watta ɗum e juuɗe jogui forasuji moon beele ɓen ina mballa en ko waɗa ɗo ko e ngaalu beele ina wawa renade ɗum ka Abdoulaye Wolde wi en ko waɗa ɗo ko beele ina reene kala ko boni hen beele Allah ina walla en mbawen fewnitande koye men kala ko ganduɗen hawranani hen enen e ɓesguji wuuro ngo enenne kadi mbaɗen beele kollen ka Abdoulaye Wolde ko mbaɗɗa ko minen amin jiiɗi ɗum amin korsini ɗum ɗum noon tinno hen no fewi tanni mbawon jogade ɗum jogogal moƴƴal mbiyon yo won ndiyam belɗam yo won ndiyam barɗam barke yo ɗum won ndiyam kadi tafro jaam onon foof min jetti on mi yetti no fewi musidɗo Ibrahima Ba mo ganduɗa ko ɗo lebbi jeenayyi o mon ɗo tawi e oɗo nokku e oɗo diwan omo golla ɗeɗo golle pattam lamiji golle joɗɗe e wallude miskineɓe Allah ka Abdoulaye Wolde wi on noon yo on gandu ɗum ɗo ko fuɗɗode tan hakkude makko e moɗon ko garɗo ƴewde e ƴewtade e arde salminde bandiraɓe makko woni sababu ɗum ɗo ko heddi ko ha yesso min mbi on Allah jarama on jarama joni o son jeehi so tawi en juuɗe juma en gasni tan en gottima en mbaɗi golle sisiɓe e jooɓɓe mballo min ɓenna min payi ko jambeli min jiiɗa taw hiiri eɗen gandi ko solaire matinde ndiyam ɗam somin jahani law ha nangue ɓumni ene wawi min donc wadde komin poti wawde wadde ko ɗum noon min jetti on min jarni on ha e laabi goɗɗi so Allah jaaɓi Allah jarama on jarama wino tekngel nawi ray e jaɓɓule 100% ndekete fummihaara jooɓɓe kañum ko 200% dañi guilay pucci ɗi guilay motoji ɗi ha e sukaɓe rewɓe yontaɓe ñantiɓe waɗɓe cosaan Allah mon jarama Allah jaabu weltima merci beaucoup ɗum noon mbiɗen ni ƴettata ɗo konngol ko joom wuuro ngo kanko kadi mam ɗum noon faire d'une pierre d'un coup woni hakkude piɗenɗe ɗiɗi kanko woni musidɗo men ceerno warahmatullahi taala wa barakatuh bandiraɓe mi salmini on moni kadi inde mo yettode mum
bandiraɓe délégation Alhaji Abou Ndiaye délégation Abdoulaye Wolle Ndiaye minen fummihaara min mbimo Baba Ablaye min mbimo Baba Ablaye min mbimo sene fummihaara Baba Ablaye mbimo duuɓi capantati jeeɗiɗi fummihaara ɗe dañi o ñaamo min koɗi ko ɓooyi min jogui probléme ndiyam to noon Allah e nelaɗo mum e Abdoulaye Ndiaye ɓe caɗele ɓooyna min ɗo henne am mbiyam yo Allah yomo moƴƴere ala fof kam mbawi wiide sono yo Allah yomo moƴƴere Alhaji Abou Ndiaye ha ɓooyata Alhaji Abou Ndiaye golle ma ne moƴƴere peewi min beltima vraiment hande ɗum goɗo sonata o faadi an mbawi hande o ha nangue muda on jarama Allah jarama kala ko manquino seeɗa noon koye amen kono